I pics on the beat. They fast so naughty, mean them and me not. Hip popular yara yeso. assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe, assalamu alaikum bandiraɓe diasporaɓe, assalamu alaikum bandiraɓe fuutankoɓe. rappelare kadi arti kadi goɗɗo numéro quoi 25 tv e Didi Assamba e gorko mo ayam goli won danam mami ɗo évité noon quoi danam mami ɗo évité moom haalda haala mum par ce que omo anda e rabe omo anda kadi e guéne quoi omo wiyeke ndiol fouta quoi hande arno ɗo e rappelare rete fayi wiya émission ndiol bisimilla e rappelare rete fayi. assalamu aleykum wa rahmatullah dental pulagon calminama e ko taari mouvement hip hop Galsen mouvement hip hop pular grand sana salminama donc aɗa weltana kadi e invitation mo mbaɗɗamo weeɓani quoi miijade neɗɗo ha jogoɗa e mum anniya pour weccidirde mum miijoji donc ɗum ko weltare yam quoi o ko Ndiol Fouta gorko mo Mbolo Birane Ndiol Fouta mo mouvement Galsen surtout kengte rap pular jaajëf sa waɗima est ce que mbiyani est ce que wona ceerno Ndiol gonɗo Fouta jettuɗa mbaɗɗano inde ma quoi ko andi Ndiol ko Ndiol avant kañum guila diwan guila Fouta Ndiol rewe hip hop donc ene heɗotono en ha joni ko ɗo woni donc rewi rek comme nomin keɗirto ni a faami rewi kadi ha woni ambition ha woni kadi amour pour min pini min naati hip hop guila 2005 min naatini hip hop min mbaɗi rap seeɗa guila 2005 jignaɓe noon jiiɗano quoi après ko nden woni nde min mbaɗi ɗum arrêté hedde 2012 en mbiɗa sikki en 2012 2011 nde no jignaɓe affaire o welani ɗumen donc kadi jignaɗo ma kadi so tawi kadi ko mbatta e dow mum ko welanima wi a yiiɗa jima donc ɗum tagui min gacci kono min ndewin hen kam hay soko seeɗa quoi wonko min mbaɗi hen ɗo parcours ɗo won groupe momin bokkuno ɗo ene wiya ban ok mais presque an mbiyeɗa a mbeɗa yaltinde soor quoi mais comme meeɗa yaltinde projet walla album walla goɗɗum en quoi non min meeɗa yaltinde mixtape min meeɗa yaltinde no ko maquette aji rek comme no jar ni tan maquette aji min menno yaltinde ko way noon mais min ene wonno noon e yidde amen yaltinnode ko wayno mixtape ko way noon mais hunde antaki quoi mais après mais guilden ha joni min hen noon min gaccani kadi mais anani kadi mimin nana hay rappelare quoi man yima e costorude keɗo donc kadi ko à cause de makko sax tagui ɓurmi wadde focus e rappulare o sibu 2015 min période mo garanmi 2015 ne ko on période kanko ne waɗi folla faami wadde émission makko ramne ɗo e wisno ɗum wadde ko émission wisno ɗum wadde ko radio goto ne wiye Rewmi FM e faami nden woni mboɗo heeɗo mboɗo nani iba men iba wokani min kelɗirtuno kono mi andano ndekete ko kanko ɗiɗo mo ganduɗa hoorema minen jeyda ko grand frère tout ça faami mboɗo andi carrément kanko woni ɗo mais kam min dargalam dal mi gutto e question ma dargalam dal e nder popular woni holɗum min komi dariri en tant que mélomane min komi mélomane eyi kono mi wona joguiɗo hen mo ganduɗa hoorema rapport comme no ménageur mi wona producteur mi wona e hunde mais kam joguiɗo anniya walla kadi joguiɗo miijo ene yii kam moɗo yoni ɗum comme no mani walla golle goɗɗe mi wodi kene golla e nder hip hop so noddi kam mi ara mi tawa hen quoi mais actuellement ala hay darde wotere min joni men par exemple joni mboɗo jogo rapport pour mi wona ménageur mum walla ɗum goɗɗum min dal mboɗo andi komi mélomane mboɗomi hen wonko gandumi seeɗa e gueɗe son fami sa hettini son sa disnima sa kam mi heeɗi ɗum mbaɗa andi carrément ko fotmi haalandema hen mais aɗa arrondissement kadi yimɓe heeɓe kadi keewni ɗum quoi mbiɗo Ndiol Fouta muusi Ndiol Fouta ko jettoɗo ko vraiment min no ko yimɓe ɓe kaali quoi wiyetema oɗon message quoi non aɗa andi min eyi maro koɗo mbanmi nampatal hip hop ko manam no wiyete ɓuural maro koɗo koko muynumi hip hop min mi ar Dakar law mi naat mini manam rap so tawi wiye rap so tawi kam gonga weeli Allah manam rap wona ummiraade men diwan Fouta quoi fami rap sa ñaami ɗum ɗo a yari ɗum ɗo e teeru men Dakar no a mandiltu kadi a ɗon juuti quoi manam komi pamɗo kala kadi neɗɗo ne haalami noon ɗum tagi ko jeyata e nder groupe men no gokkuɗen Fouta Pulari ko jiirama ɗo tugde hen saahaji yimɓe mboɗo jaggodiri e mumen ni mboɗo force gueɗe goto dari ko noon Allah waɗima quoi min kala ko ganduɗa hoorema waɗanimi arrangé rek won muuji ɗi mbaɗa men utilisé jomumen ɗum taka kala saaha mbiyami joni ne wuuli hay somo haala ni gon goɗɗum mo haala hen omo rendini en ƴettore foof non manam koko gandumi way kono foy blanc ni mo timmi gandumi ɗum ɗo ko kalami ɗo en ko ni mairie kam dañi kadi mi haalanma kadi manam pulangoni muusi quoi
sibo woni yimɓe koko pini tan naati hip hop manam mbaɗani tarbiw no mbaɗi faami ke par exemple ɗo joni ɗo gonɗen ɗo hip hop ɗo gonɗen mi ɓoyɗo arde guila manam guila ɓurani waade ni faami sibo naɓe rap kam guila 2005 ha fayanma 2012 ne woni hen faami ne yahay concert aji partout ɓe gummima concert aji guila grand yof haali mi jaaro koyɗe tout ça koɓe mbaɗɗa hen mandi quoi wonko mbaɗa haala hen rek so neɗɗo wini yeddamen walla bon goɗɗum ko ɗum tagata ɓernamde ummo quoi man andi carrément ko kalami ko kañum ko hanke rap kadi natire rap ko ay woni yimɓe natire rap non ko koltu quoi jet guiƴe hen walla hono noon min mi yii hewɓe comme no mouvement men pulaare enen ni mi yii hewɓe natire rap rek kono mariruno en manam wonde ari diwan Fouta tan ɓe nana ɓorno ɓe nana mbaɗa style aji manam ganda quoi ko style natire rap aɗani style sa naati ɗum e rap tawa ɓurani mandinde carrément a ɓurani namdade walla ɓurani joddade anduɓe ɗum tan min komi jangade ko foof grand sat barki Cheikh Oumar mo woni ta biccaan mbaɗa wawide mo ɗum tan woni fotami laay kam mais min mbaɗa andi carrément ala ko neɗɗo ɓuuri kam a andude de a faami e gueɗe hip hop quoi non chèque mbimi ay orano ko gandal mo jangga ha à part français ko gandal mo jangga ha à part mais nedde fof woni maître hoore mum wala affaire geluɗi wala wala giƴamen nan ɓurni ne jaha ɗum ɗo min il faut mi naati ɗon mais ganda taw rap non ganda technique ganda flow ganda haydara wonno mbaɗirta ɗum corrigé ni e nder rap rek mbiyata ƴeew mbiyata kene ɓuuri yimɓe andude rap e grand ne coofi walla bon goɗɗum taw an ko kalanta ɗumen ko hay nane rek ɗum wonno débat men aɗani seega minen halpular ne metti faminde quoi par ce que aɗan ɗi ɓowini so kusimi yaltude télé goo woni didde rek mbaɗi siw seeɗa rek komaka jogui affaire star quoi hay sa nodima téléphone walla goɗɗum non grand holto goɗɗum fréquente ama kalɗa o waaw kala ko ngannduɗa won ɓurɗoma andude woni ko neɗɗo ma wiyata ko de faami ono wiyatno e rapport min o visa bi e ɓurɗoma wawde rap ɓurɗo ɗum wawde rap ko min ɓurɗo ɗum wawde rap manam kala ko ngannduɗa tan manam won ganduɗo ko ari ko ngannduɗa ko mais min kam mbaɗa andi carrément e nder hip hop ɗo mbaɗa andi ko ma neɗɗo yaha ha nder manam ko ɓuuri ganduɗa hoore ma ko ɓuuri tokkude nder ko ganduɗa hoore ma ni yimɓe mbaɗa ɗum jafinde ko e nder hip hop ko nden neɗɗo woni ko jaggata men seeɗa mais ni rek ko guurten ko batte son flow technique ko manam batte son kene yaha hen rapport tan physiquement e dow sen dagalma e fof non ɗum jiira jamma ñalama ko kaɓon toon ɗum jiira jamma ñalama ko kalantumi aɗa yiya booji men ganduɗa hono jiguittano mais jahat studio ji tan ko manam yo mbatta son uji tan sigo Fouta manam nawde toon son uji ha heewa aɗa watta toon concert aji walla aɗa watta toon aɗa manam son uji ma télé ɗum no weeɓi quoi aɗa yiya booji jiguittano mais taw manam jawata wadde osé somi heeɗimama dal comme ça somi heeɗimama ko jiɗɗa haalde comme aɓe jidde comme ça Fouta pour gonata ɗon instant ne yaawi quoi mais taw an mais taw an ala on ɗon gandal an ala on ɗon technique an ala on ɗon miijo kadi an waylani ɗon rap wallahi mi miiɗo ɓe ganduɗa hoore ma nani nano mbaɗi siiwu diwan men wonde ɓe mbaɗi tout ça fof mais déjà nde wonno enen ɓuran taw manam public men ha joni ɓuran taw mandidi ko manam ɓuran taw andude ɗo manam andude hen wonɓe melaman tigui rigui e nder hip hop Allah moni seeɗi heewani ɓurɓe andude carrément de nani rap manam wurɓe ɗum anduɓe carrément min a takkataomi grand Assane ha jaltina son ko welani nofram komi wawata heɗade ha ko mbaɗa manam ha ko mbaɗa wasa haalande mo ɗum wonmo ganduɗa hoore ma ko minen jibbina e wuuro ko miñam minen mawnude wuuro ene joguino talent ene joguino foof hande wona gueɗe ɗum hande mi haalata ko rapport ne handa mais mbaɗa andi carrément no jiɗirnomi wonani walla no jiɗirnoma daroni non ko ɗum puɗɗinomi yiidema ko jaami ha nder mi yiyani wonko yaltinno mi yiyani hen hooram mi suuɗani no kaldirtumi woɗɓe e nder émission aji rapport uji goɗɗi mi suuɗani min ko noon namdirami kalmi quoi kalmi mbimi carrément min kam ko yaltinɗo hen ko min mi yiyani hen hooram wadde ko orienté min mi wiyata hande a nani kala kone neɗɗo no wawi wiya yaltinde rek foof woni ko bonata walla ko min ɓuuri andu walla min goɗɗum kono grand son barki chokma min mbaɗa ok joni gartade question ma ha joni quoi e aɗa ɗi émission ɗo jena aɗa waɗa commencé quoi aɗa waɗa expliqué aɗa haala kadi ko mouvement hip hop ko mouvement kadi rappulare mais est ce que an joni rappulare ne yaha walla yaha non rappulare o teddani kono wawi widema kañum tan woni rap e leƴƴi ɗe manam kadi wiye leƴƴi e nder Sénégal faami aɗa ɗumen langue men officiel manam langue mo ɓurten ɗo haalde woni olof mais hande leñol biyetengol comme par exemple séréer walla njaago walla joola walla ɗum ɗo an ɓuuri andude ko manam ko ɗemgal biyetengal pular ngal waddata concurrence e rap olof min ko ɗum jimi ɗo enen keewi ɗo concert aji
hip hop men enen keɗo ɗum manam fonno mo gonɗen bo enen en mbawa wiide kam hay jolfuɗɗe actuellement ni nane keɗo men silu jolfuɗɗe wonde keɗoro hen seeɗa seeɗa ko wayno genre boy jaren kono way ɗum seeɗa advation fami manam ɓeɗon mbadde mabɓe fitrimaji ɗe ganduɗa hoore ma ene taki hande ɓe ganda seeɗa quoi mais pour ɓe keɗo en carrément non wonani taw no feewi quoi kono kam mboɗe andi kam eɗen mbadde mabɓe concurrence ko enen tan woni hande waddode mabɓe sa yiɗi wonde rappeur yo waɗi ɓerde ma yo waɗ engagé jaɓa namdade jaɓa wadde recherche jaɓa wadde créer sibu rap mom ko créer rap sa wawa hen wadde créer saɗa addan yimɓe hande chaque jour couleur goto mo yimɓe ɓuuri anduɗo rek sa renta so yiya poysen gaen a softat yimɓe yiiɗe ganduɗa hono ko noon ɓay rapport il faut mbaɗa osé yawde mabɓude seeɗa sa ƴeewi kene wiye gaka fo mbaɗa engagé mais fo jaɓa wadde créer Alvin ko jahle kam jo an aɗa wawi classe jamala quoi par ce que woni newima ɗum par ce que ɓe mbi an presque tout le temps rek affaire ma ne muusu quoi aɗa wawi critique quoi qu'est ce qu'il y a ko addu ɗum comme tonnani joni woni critique mo ganduɗa an neɗɗo fof a digui ɗum histoire neɗɗo fof a digui ɗum règlement de compte pourquoi ɗum e côté culture rap pulare min kam mi añananima Samba ma añananima Demba min ko nofram joguimi komi mawɗo grand mi wona suuka min komi 85 fami ɓooye rap wonde keccumi hen wonde heccuɓemi hen kono kam mboɗo sikki kam mboɗo jeeya wonɓe hen ɗo hayso ko seeɗa hewɓe noon ganda kam sa ƴeewi hen sahaji ko mbaɗenɓe mbaɗe critique kala e saaha min jaltina débat e nder Fouta Pular hip hop mboɗo haalde jomumen ha ya xam ha woni mowoji wonɓe ganduɗa hoore ma ni hay émission oji mbaɗini hamin alerte mbi kam hoɗon ƴatto mbaɗono defe haɗa yaaji yimɓe koye mbaɗi kam commande e kono wonko ganduɗa hoore ma ko toon ɓurata fewde wonko ganduɗa hoore ma kadi aɗa andi ko haqqille domnata ɗum quoi mais min kam mboɗo andi carrément min kanko mbaɗmi critique no tawata wonko jogimi hen manam tawra wonko jogimi hen ko gandal quoi won gandal mo jogui hen critique tan ganduɗa hoore ma simmin sa woni ko mbiyami nane ko sa yaltini hunde a wi kam kaari heeɗo somi heeɗima ko hokkimi noftan ko foof mi ɗum kalta ko majjani ɓe tawi feewi wima feewi so tawi fewani wima fewani te min jiɗanmi tan ko feewa après janggo affaire o yaade taɗo wiya ko rappelare koye on combat min goni pour affaire o ummo yakka dow mais joni émission o danaka joni gasa quoi joni an holomon dañen mamo ko mbatta départ wawa wuuro men partout kono kittino e seelade ma e heeɓe hoorema e poto ɗum émission o ya haalino nane hakkude men safray walla hakkude men wonde non min kam ɓuurimi jogade link e mouvement hip hop pulaar ɓe fof hande no mbirumami nane hakkude men e grand iba men ko noon kadi mbami wiyeteɗo bayleuse fami mo logo ɓurɗo wonde logo joguiɗo logo ɓurɗo wonde logo e logo ji fof woni yawour on ɓuurini jogade link on ganduɗa hoorema kala kene waɗe dow mum rapport mo ganduɗa hoorema kam ne leeri kam gelle kala kene woni e dow mum ma waɗa kam kar walla waɗa kam bagage joni mboɗo dañi waɗde ɗum walla mboɗo waɗi ɗum simo yanama hano mbirumami nani mi jooɗima studio mo waɗat enregistré o jooɗi won son mo waɗi so tawi wona gonga yo haal won son mo waɗi garmi mbimi sinno ko sagam ko ni bayles mbimami de wos gaynamo nani heeɗi goɗɗo goɗɗo nani heeɗi won boye goto rapport momin nawno toon kañum hoore mum no waɗirno répété sound muɗum nde yeehi ha toon de komin cancinirgo ɗum technique mo foti joude e fof grand dama xam rab parce que leero alqurani janguma de mais barke Cheikh Oumar dama xam rab dama ko dund so gisee man sa yimmoɗo waɗa critique kala e sahaji rek e groupe aji walla koni goɗɗum son so yalti jomini mbiyama mboɗo heewi critique non ko heewen ko mbaɗi mais halat gonga quoi ko heewen ko mbaɗi wawɓe foof nana to aɗen hol baw wawi ko baydos wawi ko visa bi wawi ko safaray saabi seeɗe comme so blo e boyiji goɗɗi bébé MC en voilà on kay manam on machallah par ce que albo yalti woni wawte ko ɓeeɗo yalti woni hen ɗon woodi hen woɗɓe de kono ɓurɓe hen hewde hande mbiyami porta mais est ce que ne kalitani hoorema min est ce que ne kalitani aɗa woni heɓe nana kelo no aña kadi émission parma mbalma classe par ce que wonma sibo grawol sibo wonko ganduɗa hoorema sa haali ɗum so tawi tan jomumen ne jogui fulla jogui fayida ne jogui kiram ma hir kañum ne waɗa ñemba ko bayles waɗata waɗa ñemba ko visa bi waɗa min ko ɗum jinmi ayre ngaka blende e dip par exemple tottitomi ɗon chaque jour kamɓe goni waɗoɓe ko gandanɗa hoorema guila ɓe gaari ha joni eɓeɗa mbaɗa ɗum wona eɓeɗa mbaɗa ɗum guila ɓe gaari ha joni manam eɓena tan tegi koyngal siko koɓe ganduɓe koɓe anduɓe koɓe waɗɓe tarbiwu min ɓooyi yaade e concert aji foof e sage oji foof mboɗo yiya famille gueɗe mabɓe goto mabɓe foof mboɗo andi ko wawi ko ɗum tagui ɓe jaggi ni ha joni gal seno actuellement noon eɓe ɓemin jiiɗa ɗum bonnude ok joni no mbaɗi famata fo biɗa fandu mais rab wiya ko showbiz affaire mbalata neɗɗo fof kadi ko yeehe image mum kadi ɗum waɗa quoi mais joni émission gasi holko ɗen dañel mamo
Yeah, a weltinama kadi grand kadi waɗama cewɗa jaggi en no feewi e wonko waɗi yam on reante ko ɗum ko fewniri e nder émission he donc mboɗa andi carrément kam weltare waɗi quoi siko no mbirumami nane fuɗɗore miijade neɗɗo o rek ha wi ɗum ar moɗo invite ma wonko jinmi bettodiren hakkillaji donc noon kadi ko weltare jinmi kadi ko hip hop plat ɓe gandu carrément surtout men enen rap 221 enen yen gandu wonko joguiɗen eɗen jogui hip hop men sukaɓe hoto ɓe mawni kino hoto ɓe jaw wonde star no weeli star ƴew wona an waɗata hoorema yimɓe mbaɗatma e yimɓe jeerta ligguey ma mo mbaɗɗa on wona star ɗum rek woni mais fortude hunde wonata e neɗɗo kalka anda walla kalka wawa rek ya namdo quoi e joni ha avant tout ke markam ɗo goto fisacére non freestyle actuellement e joni rapport joni émission kesi joni ana jiiɗa rappelade ya rappelade yesso fay ko yesso fay haali inde mum ha ɓari inchallahu rabbi ko yesso fay sama gars ha goɗɗo ndima ko taɓaɗo sling tv allo jaji rappelade Pulaar yaara yeeso addite